Bandiraɓe musibɓe tedduɓe, bandiraɓe yeɓoɓe Diaogo TV. Sikki ala, so tawi on yi oɗo image, bandiraɓe on paami gonɗen koye Fouta, gonɗen koye région de Saint-Louis, département Podor, arrondissement Gamadji Sare, gonɗen koye wuro Dodil, Dodil noon ko commune. Gonɗon wuro Dodil noon so haala mum haalama, hakkillaji dutto e biteɗo ceerno Mamadou Del Bassirou ko Sallo yetta. On ɗon Mamadou Bassirou Sall, goto gandado e nder leydi Sénégal, gandado e nder aduna o fof, ko on ɗon Diaogo TV ekip mum yilli hande gam waddude muɗum yewtere ko fati ko e gurdam mum, hani e gurdam walla e tafgo kam e lelgo rendo men e oɗo saha joni ɗo e gurdam leydi Sénégal e mbadi kuptidinni. On ɗon Mamadou Del Bassirou ko kanko jogorɗen bismade ceerno Mamadou Bassirou Diaogo wima bisimilla ma. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe Sénégal, bandiraɓe fulɓe mbawi wonde e nder leydi he foof walla e nder aduna he foof, bandiraɓam kadi Fuutankoɓe, ko min Mamadou Del Bassirou Sall ɗo e Dodil jooɗiɗo eyata e yeeso Diaogo TV. Mbeɗa salmina on, mbeɗa daara jam moɗon. Mbeɗa jogii weltaare no feewi e arde mon ɗo eyata, tawa addi moɗon ko jooɗeɗe ndeɗo jonde. Eɗen jewta kala ko ina nawra gonka meɗen yeeso, kala ko ina nawra leydi meɗen yeeso, kala ko ina rokka meɗen développement e nder gurdameje meɗen. Caggal inɗon calminali tedduɗi e famminde bandiraɓe, holi kanko ena wayno ko joni nataten e nder bundi bundi yewtere men. Nde taw noon gando goto biyeteɗo Cheikh Moussa Camara to gangel Suule Samba Diom, gando Qur'ani yanke sari yanke o, on ɗon windi yanke witti yanke o, Cheikh Moussa Camara wi kala ko neɗɗo haali e hoore mum ere ɓuri ɓadade gonga. Ceerno Mamadou Del Bassirou, holyan jarama. Weltima no feewi e dalil mo Cheikh Moussa Camara o haali ka, haala mbarka fayida. A ɓeydi min minena koye amen gandal e nder ɗo jonde. Eyi min de geɗam andude hol min sattani no feewi, ko almuda tan woni ɗo eyata jooɗi ɗo eyata yeeso mon ina yewtude e moɗon. Mbiyetemi ko Mamadou Del Bassirou Sall, ko ɗo jeyami e Dodil, ko ɗo jibinami 1960. Janngumi noon, naatmi jangde koye juuɗe baabam, hono jinna ɗum kañum jannginimi haa ndemi Qur'ana e junngo makko. O ittimi Kaolack, nde wonno ko toon min gonno. O nawimi duɗal, ina wiye duɗal ceerno Demba Kumbel to Gollere, ina wayno ko toon jokkoyimi jangde am. Gonmi toon ko duuɓi nayi, ko toon kadi ɓaarmi Qur'ana, toon ɓaarmi Qur'ana, keɓmi shahadam e juuɗe ceerno Alhaji Demba Kumbel. Gummimi ɗon paami université Fouta to Kay Haydi, duɗal ceerno Amadou Néné e duɗal ceerno Mamadou Bocara. Ɗeɗo duuɗi ɗiɗi ko duɗal gotal tan woni ɗon jaami toon jokkoyde jangde, ko toon kadi gonmi ha ɓaarmi. Aɗa anndi ɓaarde jiida e gasnude, ha gasnumi janngude. No étudiaji ɗiɗo mbiyata ni, mi gasni janngude, minen min a ɓaarat tan jaha poftoyɗa kadi ƴeewya kadi goɗɗum. Eyi 1986 gummimi Kay Haydi, gartumi ɗo eyata yidde ɗannade. Yamiroore ummori kam e jinnaɗo am yomi yaa Kasga, wuro ne wiya Kasga. Nde wonno kanko jinnaɗam o ko toon o jangi, toon o ɓaari. Kanko ne o ɓaari ko Hayre Mbar to ceerno Demba Diawando. O tacci o ari o woni ɗo Kasga ɗo, o wonde ceerno goto wonno ɗum wiya ceerno Abdoul Malik Bousso. Ɓe gondi ɗon ɓuuri duuɓi sappo. Gartumi ɗo ballano préparation yidde ɗannade, o wi kam yomi faa Kasga mi jokkoya toon.
jaami ngolmi ton jokkoy bi ton ha ngumiti mi ton non kootumi kawlak ko adina be yettu kawlak non mi jaangi do ne wonno ko do woni fof do e dodel ngolmi do dumon na puddumi bennude kawlak kawlak na jettimi de sikki ko lebbi didi tan ngolmi don danni pami dalgal futan ko be ko a rewal Côte d'Ivoire tan ko dalgal aada je Côte d'Ivoire mom don 6 mois benu mi pami Lagos Nigeria ngolmi don 2 mois 9 jours ngumimi don pami Arabie Saoudite ne wayno ko ton woni ton wonno faandare am naatimi Arabie Saoudite ko 1987 mois de novembre mois de novembre 1987 naatimi Arabie Saoudite ha do do kaldata mema ko ton tan dannortomi Arabie Saoudite Kuwait Qatar Bahrain Imarat Arabiyyah Mutahida Turk Sharq al Awsat pamirta Sharq Asia Malaysia non c'est en Indonesia Kuala Lumpur to yes ngal nakadi din di wonu jan Sharq Asia min biya dum Sharq Asia funnangi Asia dal le kam wadi ko fatara neddo o kam do fuddi dalnade do o yetti leydi ndi o fanondi woni ngodjo makko tan ko holno danyirto golle o liggo wodo ko yencini faami de onelde jinnaabe makko wala wala e pos makko hande waare hodde fo hodde hen wadi ko fataraaji en jogi fatara ko dum wonata position ma en jogi fatara kadi e der dangal he jilo da hen relation ngaji mojji faami de ya ha beeduda wode dangal kadi kadi relation ngaji di ina ngabba na ngabba na ngabba ha talno won nouveau e jokkondirde amin jokkondira ton amin gandondiri mi halani mo do leydel pays de golf no de didori amin gandondiri hen e yimbe mawbe be ganduda ko yimbe leydi ndi be ganduda en jogi mbawka mawka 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 e der den leydela amin jokkondira e mumen amin gollondira e mumen e der aduna hen amin jokkondira e mabbe amin gollondira e mabbe e der aduna hen ne wonno ko bayeur de fonds yuji be ganduda amin jogi leydele biyatma ko amin cohli bayeur de fonds taw ala jeewa situation mabbe e fodde ko be cohlato ko holdo tolnoto jeewa e on saha annene on dossier yimbe be jokkondirda be holmo potta na wande on dossier example tan ko wayno Senegal sohla do ete financement sohla do ete bayeur de fonds ji sohla do hunde ko mawni ko mawni ko mawni e on saha jokkondira dum e wawbe wawanbe dossier Senegal ben ina ngodi eh dum tawa ko leydel arabe ben ina ngodi ben amen liggondira e mumen e der leydel afrique fof be jogi ko jawdel mabbe ina wayno leydi ma sha Allah jogi ko societe ji mawdi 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 ina jidi tellade e der afrique yewa hol leydi ndibe mbawa ndibe jidi wawde liggondirto be hen ko affaire maadi be hen ko affaire ndema be hen ko affaire isinaji be hen ko e petrol liggoto be hen ko e gaz liggoto be hen ko e fannuji dina kewi fawi tan ko e leydi ndi sohla mo jogi o yettoma keba dossier o yewoya be ngandondirda be holbe potta jokkondirde e mumen amin liggondira e Congo dossier ji la bangalam amin liggondira e Congo do do kalden may mani amin jogi invitation pour wawde yade Congo wana amin je invitation pour société mo gaddan mi be o ne foti yade Congo tardini be ko ha hande Arabie Saoudite soa uddidde hakkunde mudum e Congo pour de corona o soa uddidde so udditi tan société ko yar ben nan don min jokkundire Sierra Leone jokkundire Burkina Faso amin jokkundire Gabon faami amin jokkundiri e Guinée Équatoriale ɓeɗo fof amin jokkondiri e mumen min kam mi homme d' affaire tan
d'affaires kanyum ko yil so tan ko relation ngaji moji sa dañu relation moji relation mo jogi da o ja ha jewu ya sohlube on relation wala taba ar jogi no sohlube dum badda joomuen so won ko hebro hen keba hen won commission foti hebade hen keba hen keba kadi confiance ngan jogala kadi gannondiral do ko nandi hen ko kalab do ko Allah jaram on jaram bandirabe yebi yankobe Jaawugo TV njokke yebde Jaawugo TV njokkon wadde abonné ni no jirudon ni mbadiron non kiligon hen badon abonné kono kadi natoni cloche mbadon jem hano hanirtni Jaawugo nander en heddi ha hi ko 1 2 3 4 5 hato hada haaji dendangal fina tawaji fulbe ender leydi senegal e tiagal leydi senegal fo ma en kebdum no jiddon en jidirdon Allah jaram on jaram